jangeten ko rak'atal fajr darde fajr didi de nyaawoje majji inshallah faslu o ko to koso sen gayni naten salatu duha hono julde wolluha be biya julde fenyange ko hen paaden bismillah gasa don wona windande walla faslu goto no heddo e damal he salatul janazati julde goski bismillah dido tati fo nan gasa honno di pamdi kanji fo di ndendinen bade windande wotere wona damal dimmiwal ngal timmi inshallah tawni en alarba garowa mbawen nadde zakat damal tatabal ko asakal gonga non paaden koy korka gonga ali sabu kade jillat hen jewte korka won ko erde paaden koy damal asakal e jonnon mi anda en gossota ngal ngadoro den bismillah naten ko arata ko ba wossada kay naten damal korka ngal inshallah ko dum ko musibben fulfur mero ko dum fewndi jiltuden jehen ton to babu sawmito babu siyami so dum gasu yi dutton den asakal ngal inshallah ko non potten wadde inshallah ta'ala bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam amma ba'd ayo faslun ko kerul hakunde hala e hala rak'atul fajr raghibatun taftaqiru ila niyyatin takhussuha wa waqtaha ba'da tulu'il fajr wa wi rak'atul fajr darde fajr didi de raghibatun ko de derdade gonga derdade woni andi julde nafila mbay kono façongaji tati ni sunna tengtudo kanyum e raghibatu e sunna tan kadi koyfudo sunna tan kakindido nafila kakindido tan jonno rak'atul fajr non ko raghiba ene buri nafilaji kewdi towde hayso yettaaki nafilaji nayidi kalden nyanden di en kalino ko nafilaji nay bangi juulu dim buri tengtude holdum darnde witiri wotere de e julde korka e taske e julde yarnandu e julde jaggal naangi e lewru en kalino bido ngoni sunnaji tengtudi joni non rak'atul fajr ne abbi e majji rak'atul fajr kanyum ne kanji gardi dum kono kanyum ne ardi ko heddi ko bismillah joni non taftagiru ade katojini ade chokli ila niyyatin fawde anniyata khussuha mone hertorode la budda sa fini subaka sada jula anniyto beden totta rak'atul fajr raghibatu rak'atul fajr won wibe ni ko de sunna won jettube tan nawide to sunna wobe mbi ala ko de raghibaton no way fo kam la budda ganniyoda ada jula de jula ngayna anniya o haado don yetta anniya goddo natira dum subaka la budda badan bismillah wa waqtuha waqtu majji ko ba'da dulu'il fajr tagal yellita kol fajr an ngande fajr go didol danayol feñata tugga bangi nyaama tan ha bangi rewo didol danayol tan hanti wona ngabbuje na fay dow fajr non wadi fajraaji didi fajr bo gongdani e fajr gongdu so ya de 3h wala ko nandi hen asmano sa jeewi cikata ko weeti yimbe hewbe ne juuma hen juula hen birde ha ngayna tan nibbida wonto jamma on fajr gongdani wana on ko fajr mo ganduda so kesi o feñi won tan ko beydade lerde hanange fudo on don fajiri non so yonti tan don waddi njula rak'atul fajr dum non so suduma to so jama wa man dakhala al masjid fa wajada al imama yusalli as-subha tarakahuma wa dakhala ma'ahu wa man dakhala al masjid kalama nati jama fa wajada wa tawi al imama al mami o yusalli ina jula as-subha subaka anati jama tawi al mami nati julde subaka tarakahuma wa woppide firti ko yo woppu darde de webedde wa dakhala wa nata ma'ahu wondude almami so yettima hante yo jojjinde kanje tawde hante almami kanyum hanti soccundiri e darde farilla o yetto ganniyoda anana juula farilla subaka ada nyemtina almami ni ganniyortoda hay sahalane damgal on saha kabbira jokkoda almami non batta tigi o wi non wa in uqimat alayhi as-salatu wa huwa kharij al-masjid fa innahu yarka'uhuma ma lam yakhaf fawat rak'atin fa in khafa dhalika dakhala ma'a al-imam wa yustahabbu an yaqra fihima bi ummi al-qur'an faqat o wi wa man dakhala al-masjid bidan en jawtin don wa in uqimat say wurnama wala biya darnama alayhi mako as-salatu julde wo hona kanko kharij al-masjid mo bowal jamaga ari ala faya jamaahe aswa nadde nanda almami o ne wurna ne der jamaatu ay fa innahu no kanko neddo yarka'uhuma amarak ya ruku jal yo julde bawal ga hanyo han julade pudda natoyde tawa almami tawde be jaarado koy wurnandu ada bowal ga nanda be ngurna hanyo tan julade bowal ga kanyo da natoya tawatun almami
ko sharɗi noon ma lam yahaf ɗon ɗo hulani fawata fato reeda rakaatin darde so tawi tan andi sa wi ya julde almami o darde mum ne jaawi seeɗa o daɗete hay sinno ko darde wotere so tawi a huli ɗum woppude kañ heño yaɓɓan nder beele ma masa daɗede woni fa in khafa dhalika so huli so juuliɗe tan o jogor daɗede darde ay on saha dakhala o naati ma al imam gondude almami yo joƴƴinɗe kanje ha nangue fuɗa ha towa seeɗa aɗa joɓe kanje tan ɗon joɓetede julɗe nafila banggue sharia joni noon ɗon noon ha zawal ɗon ha hedde midi ha midi pawɗo fof aɗa joɓe kono si hanti hande arwande wattede hanti ha ara nangue wuurima fade banggue hirnangue on saha ta a yoɓaniɗo ha joni ɗe patima tawde a huuli tan sa juuli tan a jogorɗa ɗede joƴƴin raka atal fajiri o jowa ɗum toppirɗa hade almami daddema darde jaha juldon so weeti nangue fuɗi hangue towi e yiyande yitere fodde darde gawal ngue suutima hakkude magge e leydi e yiyande yitere fodde kono wona darde gawal métre ɗiɗi walla métre tati on saha ɗum woni on saha joɓaɗe woyi noon woyi sahabu ne yiɗa an yaqara ande o janggata fihima e majje kanje ɗe bi ummil qur'ani e yimmum alqur'ana faqat tan woni fatihatul kitabi tan ɓolo masa wadde hen simode ɗum ɓuuri yiɗede eyyi won woɓɓe noon ne mbaɗa hen fatiha qul ya ayyuhal kafirun fatiha qul huwa allah ene selli hay goto wiyatamo sellani kono ardi kam to banggue madhhab malik ko waɗande ɗe fatiha ɓolo ɓoccol tawi oɗa calmina eyyi ɗo faslu o haaɗi banggue rakatal fajiri ko ni woni ñawore mum bisimillah faslun ko keerol kadi hakkude haala e haala o wi salatu duha mustahabbatun wa aktharuha samanu raka'atin salatu duha julde feññague walla mbiyen julde wolluha mustahabbatun ina yiɗa no feewi wa aktharuha ko ɓuuri heewde e darɗe may e darɗe julde nde samanu raka'atin ko darɗe jeetati banggue madhhab malik ko ɗo ɓe kalni ɗum jogi madhhabuji ne jawti ɗon kono madhhab men o kam lawol men ngol ko ɗo haaɗi ne juule darɗe ɗiɗi so tawi welima ne sellan juula nayyi ɗiɗi fof calmina ne sellan juula jeegom ne sellan juula jeetati ko ɗon noon ɓe kalni ɗum madhhaba ko ɗon hanni famide woto fof noon ko jaari ɓe kadi ne yiɗa tan taƴa hunde tan duumo hen eyyi ne gasa noon enen ɗo tawa hewɓe kam ne jaari nayyi o juula nayyi walla juula jeegom walla kattanɗo juula jeetati ɗe fof duumo hen ko noon woni ñawore joni noon o wima wa tahiyatul masjidi e koofe jama hollum calminirɗe jama darɗe kadi calminirɗe jama ɗe kadi ko jiiɗade hollum sa naati jama e waktu dagiɗo nafilude hadema jooɗade salmin jama ka jama noon wona assalamu aleykum salminirta ko julde wona darɗe ma ɗiɗi on saha ɗum wona salmini jama ka e ɗum won wa tahiyatul masjidi calminirɗe jama ɗenne kadi ko jiiɗade o hiya noon ɗen ɗon darɗe rakatani ko darɗe ɗiɗi ɗe mbaɗata qabla walla ɗe waɗata qabla an yajlisa ka dina o joɗoto adina joɗotoɗa kabbira juula darɗe ɗiɗi mbiya assalamu aleykum ɗum woni a salmini jamaka noon salminirta ɗum kadi ko hunde yiɗande wala yafutu bil julusi wala yafutu noon ɗe patortako bil julusi sababu ne yejjidde jooɗo a naati jama tan a jooɗima a siftiri a suwa julde de ummo tan jonde ko joɗɗa ɗon ko bonnani hay hunde bonnani ummo tan kabbira juula wa qiya ɗum ɗon kadi ko hunde yiɗande wa qiyamu ramadana wa qiyamu kadi e darɗe ramadan ɗe darɗe korko mbatten ɗe nafila tarawihu o ko moƴƴe no feewi mo reerɗa wo huwa noon on ɗon tarawihu salasun wa ishruna raka'atan bi shaf'i wal witri ɗen ɗon ko darɗe nogas e tati tawa shafa e witri ne yanti hen won nogas tati ndeke wadde darɗe tahiyatul wiyeteno tarawihu o ko darɗe nogas ay ndeke en gandi wona madina gunas waɗi ɗum ala ko ɗon tawa ko seydina Umar ibn al-Khattab khalifa nala sallam ɗimmo kanko so ko heewi aduna hen noon yettoyta ko toon wayata kono hakke ko dental ngal ñiiɓi hen wayata kon ko enen tan mbaɗi ɗum ni ala ko defte ɗe ti kaali defte ɗe kaali kono enen ko ɗum mbatten darɗe nogas e tati e tati ɗe noon ɗum kam ko ɗon kam ɗon tan gonno ɗen kam ko safa witir ganda ɗo tan ndeke wadde tarawih o ko darɗe nogas eyyi ɗum ne kadi ko hunde yiɗande no feewi aya faami ko fof e wattu hen hakkille wassalatu e julde ne yiɗa kadi julgol nafila qabla zuhri ko adi ndaw juulat tisbar ɓe mbiyo adi ndaw juulata fana o nafila ɗiɗi ene sella kono ɓuuri yiɗede ko nayyi o ba'dahu kadi caggal ndaw juul tisbar kadi haw gasi ne yiɗa o fawa so fawi ɗiɗi ne selli nayyi ɓuuri yiɗede wa qabla al asr e ko adi takkosan ayi mbiɗen tisbar koko adi ɗum e ko sakkiti fof ne juule takkosan noon koko adi ko tan juulante caggal mum juulataki ɗum qabla al asr e caggal e ko adi takkosan biyen noon wa ba'da al maghrib e caggal futuru ay futuru kadi o wiyani qabla al maghrib o wiyani ko adi futuru wi ko caggal futuru
tisbar kañum koko adi ɗum e ko sakkiti ɗum takkosan koko adi ko tan caggal mum juulatake futuru sakkantake kono no fawane eyi ɗum no kadi ko hunde yiɗaji no fewi mono badal maghrib caggal futuru noon no mbiɗen ni ne yiɗa joomum juula darɗe jeegom ɗiɗi ene selli nayi ene selli kono jeegom ɓuuri yiɗede saɓe janggi mbiɗen nela sa sallam wi kala mo teddini julde darɗe jeegom caggal futuru ɗiɗi fof calmina tawi o haalani haala bonka e hakkude majje ene tolnonomo e dewal Allah duuɓi 12 noon hadis o wi o wino man salla 6 rak'atin ba'da al maghribi wa lam yatakallam baynahunna bi su'in adalna lahu ibadata sanatay 10 sana ay kala mo juuli darɗe jeegom caggal futuru ɗiɗi fof salmina taw o haalani hakkude majje haala bonka ɗum non deke firti ko yo julde haw gañto hay konngol haalani so filliti ambo haala kam yaato wona haala gaddawa bakkat so tawi waɗi noon maɗe tolnonombo baraji majje ma tolnonombo e dewal Allah duuɓi 12 machallah julɗo so naniri ni foti toppita ɗum no moƴƴi deke hay enen koye men kadi e jamaji ɗi oto yimɓe juul futuro tan keño naata e wasifa ala yo mbaɗɗon rawnde seeɗa beele jiɗɗo nafulude ɗo fof nafula jiɗɗo fawde fof wona moƴƴi eyyi kono woɓɓe joni tawde keñi seeɗa assalamu aleykum tan wuddere wasifa werte oto jejji tan nden ɗon darɗe kadi ko poɗɗe waɗede ene foti assurer distance seeɗa hayso ko minta 5 wonande jiɗɗo julde ɗe fof wawa julde eyyi ɗum kadi ko hunde moƴƴere no fewi wal isha'i kadi e geeƴane kadi ko addi ɗum ne juule ko sakkiji ɗum fof juule sabi sa juuli darɗe ɗe jeegom caggal futuru a fawani futuru kono a sakkani geeƴe sabi hakkunde futuru e geeƴe distance wona famɗi eyyi sa juuli darɗe jeegom de a juuli a waɗi darɗe timmuɗe moƴƴe a fawani futuru kono kadi a sakkani geeƴe so tawi kadi a wawi kadi so geeƴe noddinama kadi a juuli ko Allah nawnanma fof kadi fo ene moƴƴi wa laysa lataki noon fi dhalika eko jangtaɗo ko fof tahdidun dottugol ala koye dottaka de bal ɗaccu yusalli ambo juula ma tayassara lahu kala ko newanimo kala ko newanima ɗum tan mbatta kala ko haalaɗo ko yiɗede tan wona force eyyi ko Allah newnanma fof mbaɗa sa waɗani kadi basi ala kono baɗɗo o kam ɓuuratma dañde baraji ko ɗum tan de o wi wa sajadatu tilawati e sujuudu dursitagol ande alqur'ana ne waɗi sujuddaji 15 to banggue mazhab malik noon sujjata ko 12 o sujjata nayi keddiɗɗe o sujjataɗi eyyi ɗin ɗon sujuddaji ne so hoddirama a janggi a ari e nokku baɗɗo sujuudu hoddirama a jogui salligue a sujjat ɗum ene moƴƴi no fewi cujja ɗum kadi ko hunde yamirande no fewi walla ari aɗa hetto jangowo o tawa omo sella wonde almami o fandake jangguin makko o hollude yimɓeɓe dande makko ne weeli walla naggam so o sujji a sujjat kanko mo kettiɗa no jangga o so hoddirama o ari e sujuudu o diwi so sali sujjude an basi ala sujja tawi noon ko debbo juulata no tawi ko debbo janggata debbo so aɗa ari hettade ɗum on so sujji a sujjata sabi sa sujji tan wonata ko almami o woni debbo o woni almami eyyi ɗum woni koɓe ndentinto ɗon eyyi ɗum woni o sajata tilawa sujud tilawa lil qari wonande jangowo wa qasidil istima'i e paandiɗo hettade feƴƴude fof ndendi sujudo ɗum noon ko in kana tawi laatima alqari o jangowo o salihan amba moƴƴana lil imamati wonande almami mo sellana almamagal on ɗon woni so tawi a ari aɗa hettombo so sujji anne kadi sujju an garnoɗo hettade o joni holno sellirta wonde almami ko bi an kana nde o laatoto zakaran ko gorko ay ɗo en paami ɗo to mafhumul mukhalafati debbo kam ala hen wona ma o wona gorko lutti kadi wona balighan kellifaɗo tawi ko baydeyel toksil woni ɗo e janggude ɓur'ana so are sujjudu ngel sujji accu tan kanngel ngel sujja o wi haysa sujjani an mutawaddi an tawa kadi ko calliginiɗo somo alda salli kadi fotani sujjude eyyi faami de ko noon kadi gayra qasidin o tawa kadi o wona paandiɗo isma an nasi nannugol yimɓe husna moƴƴugol qira'atihi jangguin makko tawi ko ɗo neɗɗo mo ganduɗa ko jiɗɗo aduna yiɗi tan ko hanti ko nanti dande mum kaari ne weeli dande ɗum tan woni ko janguirta eyyi on ne kadi so ari hetta ɗum gonga dande ne weeli kono so sujji oto rewe makko eyyi sababude jangde makko fandare nde moƴƴani joni noon wa iddatu sajadati limore sujuddaji alletino ɗin yasjudu walla yusjadu ɗene cujjane laha wonande ɗumen ihda asharata sajada tan ko 11 sujudu wo hiyano ɗen noon ko ma ada koko wona alletino on fi najmi gonɗo suratu najmi ay suratu najmi fasjudu lillahi wa'budu najmi waɗi ko aya 61 aya cakkitiɗo o e fasjudu lillahi wa'budu ɗon ene sujje e kono madhhab malik sujjata ɗon min nanino ne jeeyaɓe Allah e nder seeremɓe dental ngal won mo nanmine wiya wona maɓɓe biiɗo so ari e ɗin sujuddaji nayyi ɗi malik sujjata ɗi
so tawi maliki en ko ɓe ngala ɗo no sujjaɗi omo namino wiya noon inchallah eyyi mo nanirno kadi ko neɗɗo moƴƴo kadi ko gando tigui rigui eyyi kono noon so hoddirama ɗum fof noon ko rentade tan hade tumede kañum tongaki oɗo mazhab walla ko naggam e naggam eyyi ɗin sujjuddaji ko noon eyyi ɗum woni ma ada ko wona allitino on fi najmi gonɗo suratu najmi ɗum noon woni mayirde won najmi sujuudu nin ɗon kono on ɗon maliki sujjata ɗum walin shiqaqi a faami de ɗum woni ida sama'un shaqqat ida sama'un shaqqat kadi bali alladhina kafaru yukadhibuna ana wiyatno bo fala uqsimu bishafaqi wal layli wama wasaqa wal qamari idha tasaqa la tarkabunna tabaqan an tabaqin fama lahum la yu'minun wa idha quri'a alayhimul qur'anu la yasjudun sujud nin ɗo kono malik sujjata ɗum mazhab maliki yarani ɗum won noon yaruɓe ɗum wal qalami o fandi ɗo e qalam suratu nun wiye suratul qalami kono fandi o qalam ko iqra a faami de wasjud waqtarib ma yidde simore nde iqra waɗi ko ayaji nogas kañum ɗum jaruɗen on yaruɓe sappo e jeenayyi hono aya battuɗo nogas o woni yaruɓe noon wasjud waqtarib ɗon sujud nin ɗon kono maliki sujjata ɗo wa thaniyatil hajji suratul hajji waɗi ko sujuddaji ɗiɗi sujud gadana o on kay ko cujjowo ɗum cakkitto on no woni o sujjata ɗum a faami de ɗo wiyata allahu yastafi min almalaikati rusulan wa min annasi inna allaha samiun basir ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ila allahi turja'u al-umur ya ayyuha alladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun ɗo ko sujudu kono maliki sujjata ɗo holto sujjata to ruba gadana ga wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim inna allaha yaf'alu ma yasha hadani khasmani e ɗon amo sujje ɗon ndeke wonɗa wiyon suratul hajji waɗi ko sujuddaji ɗi sujudu gadana o amo sujji ɗum kanko banggue madhhab malik sujud cakkitto o sujjata eyyi ɗiɗo nayyi wonɗi o yaltini o deƴƴi keddiɗɗi ɗin wonde jannguɗo fof ne andi ɗi ɗon ɗin wonɗi o sujjata eyyi on faslu kadi ko ɗon haaɗi eyyi ƴeewen noon so eɗen mbawi jokkidde tan gotol beele mbawen nadde ko arata ko so Allah haaji alhaaji o wi faslu ngo keyrol hakkunde haala e haala salatul janazati julde goski fardu kifayatin ko farilla jonowo nde farillaji mbaɗi ko ɗiɗi fardu ayni e fardu kifaya fardu ayni woni ko hay goto wawa lomtadema an tan waɗanta hoore ma julɗeɗe ɗe joyi ɗe ko an tan waɗanta hoore ma a goɗɗo lomtata komo hen kala ko wiyete fardu ayni ne jogui fardu kifaya ko nande julgol mayiɗo ko fardu kifaya e farillaji kifaya ne kewi hay sunnaji ne godi sunna ayniyi e sunna kifayi fof ne woodi joni noon o wi julde goski noon ko fardu kifaya so mayiɗo maayi e wuuro ne waɗɗi wuuro ngo fof toppitade heblambo juulambo moftamo ko wajibu e dow mabɓe kamɓe fof kono ne sella wooda faltiɓe tan lomto heddiɓe kamɓe soccodirɓe hen ɓe mabɓe dañ baraji ɓe coccodirani ɓe ha kam dañani baraji kono dañata bakkar kam ɓe kaɗi ɗumen dañde bakkar won fardu kifaya wa qila wiyama ala julde mayiɗo boom wona fardu kifaya ala ko sunna wiyama ko ɗum sunna wa arkanuha jokli tambiɗi julde mayiɗo khamsatun ko joyi al awwalu jokdu adina ndu an niyatu ko anniya la budda ganniyoɗa aɗana totta fardu hono farilla julgol mayiɗo farilla kifaya noon mi anniyima tottude farilla julgol mayiɗo mi anniyore ni walla mi anniyima tottude sunna julgol mayiɗo la budda anniya o lelna ɗum woni go e ɗum woni rewni asani farilla ɗimmo o alqiyamu ko darade woɓɓe hen mbatta tan ko farillaji nayyi kanko no waɗi ko joyi alqiyamu ko dara la budda tawa ka dariɗo sellata julda ɗum jonde asali farilla battu ɗum tati o التكبير ككبرالي وهو نون إن كبرالي 4 تكبيرات no كبرالي نايدي فوف ndendata de ngona ruknu e ngona jokdu wonna salndu tata ɓuru mbiɗen ko anniya e darnde woɓɓe noon limata darnde nde limata tan ko geɗe nayyi pukka darnde nde eyyi kono kanko o limi darnde nde o joni noon ko anniya e darnde e kabbirali nayyi ɗi fof joni noon wi wa ida zada al imamu tawi almami ɓeydi khamisatan habbirandu joya ɓuru lam tabɗul bonata salatu julde makko nde kabbirali ɗi ko nayyi tan mbatte kono almami so ɓeydi waɗi joyi bonnata julde nde bonnata kono noon wala yatba'uhu rewata e makko man khalfahu ɓe wonɓe caggal makko kanko so habbiri joya ɓuru oto ndewe e makko de goppe hay goto tara e makko kono noon ko habbiri ɗon ko bonnani julde nde joni noon tawde o habbiri mbiɗen oto ndewe e makko woyi sallimuna aɓe calmina so habbiri joya ɓuru tan mbiye assalamu aleykum kadi wala yantadirunahu ɓe pandota komo de ɓe pattamo kamɓe yoɓe calmin tan eyyi kamɓe ko yoɓe calmin tan mbasa faddemo so ɓeydi joya ɓiru wa yustahabu noon ene yiiɗa rafa'ul yadayni ɓamtude juuɗe mum ɗiɗi fit takbiratil ula faqat habbirandu kabbirali ɗi ko nayyi mbiɗen habbirandu adindu ko ndun tan ɓamtante juuɗe kabbirali tati gabbiɗi hen ɗi ɗin ɗon ɓamtantake juuɗe
ana yiɗa kadi wal ibtida'u kadi e fuɗɗorade bilhamdulillahi e yettugol Allah wigol alhamdulillah hayso ɗo tan kaɗɗa selli eyyi kono enen kam elle enen jaari janngude fatiha o ha joofa eyyi on saaha pawa hen salatu ala nabi on salatul fatih walla salatu bawɗo wonde fof eyyi arrabi'u sal jogdu wattudu nayyi no farilla battuɗo nayyi addu'a ko du'ade